weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gurela sarɓe falo ɓoggela lawol joɓe Sinthiane Diakiri Agrissa ɗala haya ñamanari sare alpha kon waktu yoni hato jungo e hamanaɓe kame jooɓa ene jeeya e garde nde kabroji mena caggala balɗe bandum ñawore imam ndaw kame yaadiɓe muɗuma oɗo ñalawma hande procureur mo Sénégal kame ñawma jaltina mijoji mumena tonto leydi Mauritanie dental lundo kikiɗe hanke on mbaɗi seppoji mumena caggal nde anduɓe kame almameɓe ñaagui horejo leydi Mauritanie yo ƴamtu mandamuma tataɓijo kamɓe noon ɓe mbiɓe jadani hen tonto leydi Mali Soumaïla Boubé Maïga ko horejo jagorɗe leydi ndi ne tawe to Sikasso wo jaɓɓima toon ñalawma hande on nando makko mo Burkina kame Côte d'Ivoire ngam wadde Sikasso lamorgo faggondo tonto leydi Gambie oɗo saaha mo gonɗena caggal sumgoji mairie ji oɗo saaha noon ko debbo ari wuuro witengo Banjula tonto Guinée Conakry nokku biteɗo Zéré Koryana balɗe ɗiɗi jillo Alpha Condé o holliri kanko e jagorɗo kalfinaɗo ndema man battona lamorgo ndema tonto Burkina Faso ñalawma hanke o rapmar Christia Kaboré ko laamiɗo leydi ndi joɗodima e jagorɗe kalfinaɗe ko fate koniyankagal sembeji G5 Sahela kabruji mena jolam jabberi ma nawen ha tonto Palestine kame Israël woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e naya duuƴala hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetate ɓatake immorade ena toon to Sinthiane Diakiri taw kadi ko lahngal wonande oɗo hen gorko biyeteɗo Sow Demba Yaya Yuma Sow Demba Yaya Yuma jarowo e duuɓi capanɗe nayyi e jeetati kanko noon gila sappo nduɗo hen lewru duuƴal ndu gonɗen guelnen wo yalti cuuɗi mabɓe ha oɗo saaha mo gonɗen wo yitaka taw kamɓe noon mbaɗi lahngal kala kay bawɗo yiide oɗo hen gorko biyeteɗo Sow Demba Yaya jinnaɗo gorko noon kam tigui wiite Yaya Yuma Sowa jinnaɗo makko debbo ne wiye Fate Samba Ceerno kamɓe noon ɓe mbaɗi lahngal oɗo saaha mo gonɗen kala bawɗo yiidemo wo jeeya ko toon to Sinthiane Diakiri Sinthiane Diakiri woɗɗani wuuro witego Agrissa kono ne kadi ɗala haya kono ne kadi Lugu Sayba Gorgola ene tawe e nder leydi Mauritanie kala noon jiiɗomo ne wawi jokkodirde nde ɗo hen tonggode taw ko leydi Gabon 00241 06 53 68 85 nototoma ko Oumar Bayla nototoma ko Oumar Bayla Sow walla mbaɗa 244 92 83 20 695 nototoma ko biteɗo Adama Mamadou walla mbaɗa 00222 48 45 77 53 kala noon bawɗo yiidemo yo jokkodira ɗeɗo hen tonggode kanko noon oɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliri wonande o yalti toon sappo nduɗo hen lewru kono kadi kala bawɗo yiidemo ene ɗeɓa andude e makko haqqillo wona tigui kewɗo no feewi oɗo saaha noon yettini ɓatake o ko musidɗo men biteɗo Hama Sow taweteɗo e leydi Gabon taw kadi ko wuuro witego Mijjika kabruji mena ɗemgal Pulaar leydi Sénégal no mbiruɗen e gardidi kabruji mena imam ndaw ñawore mum kame capanɗe tato yaadiɓe mo ñalawma hande o ma ɓamtu toon to lamorgo leydi Sénégal ñalawma hande o noon ñalawma hande o noon procureur taw kadi ko biteɗo Ali Siré Ndiaye ma huccidire jaydiyankoɓe gam yaltinde ɗereji mum wonande kay ndeɗo hen ñawore caggal balɗe e bandum wonande kay ɓe kettama kamɓe kala ɓe kaali kono ne kadi ñawowo caggal nde hettiɓe kamɓe kala kañum e hooruma yaltinen mijoji muɗum on saaha noon imam ndaw kame yaadi mum kala gandaɗo mbawi fawde koye mumen ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to wakina Nimzat e leggal bitegal Darou Rahmana e tonne kadi Racine Talla taw kadi ko gardiɗo jayde leydi Sénégal witende RTS taw kadi ko maire legal ngal kanko noon o waɗi toon golle paydinɗe no fewi ñande a seeɗ ɓennuɗo hen caggal kay mahademo toon suudu taw kadi ko suudu safridu ganduɗa jarmuɗum ne wona capanɗe 6 millions e koppreje franc CFA
ko wana dum ko non caggal kay wadde mo ton wonande kay kabirde jaadoje hen taw kadi ko kabirde badde fayida kewde ngartam bawde kadi safrude besnguji legal ngal kala kambe non be koliri wonande den kopreje kala so ndendi ma won temedere capande joya million kambe non be koliri mbelam mabbe no fewi on saha non ne doftimo jagordo kalfinado cellala balli taw kadi ko bitedo Abdoulaye Diouf Sara ha joni tonto leydi Sénégal keddoro dena mayen kale lawol Mbour natirde Mbour kat goto mo werla mo hinde kat ko kam tigi mbukkodiri e wonde camion goto wadi non yimbe tato wasbe hen pittali mumena caggalon yimbe tato wasbe hen pittali men wadi neddo goto gagnide hen taw kadi ko gagnande musde do fewi on non odo sahane tawe e cuudo cafidi mawdi gondi tonto Mbour ha joni tonto leydi Sénégal keddoro dena mayen jaha tonto Fouta jeena tonto ndulmaji dembe tonto ndulmaji dembe kikide hanko ardibe APR taw kadi gardogola Alhaji Samba Bari kam tigi ardi e nder ndulmaji dembe wonande kay APR taw kadi ko landa horejo leydi ndi kambe non be mbadi mobondiral mabbe kikide hanko don do galle makko kanko Alhaji Samba Bari be jewti hen tobbe jende no fewi be jewti tobbere ko fate bangi bamtare leydi Sénégal be jewti tobbere ko fate bangi yurnitade golle tagal dubi jeegoma horejo leydi Sénégal ko ardi leydi ndi ko be jurnitima kulal bitengala parinage ko fate lawdinangal tonto sur sardeji ndu leydi Sénégal kambe non be pindini hen rendo hewgo no fewi ko fate bangodo hen parinage holko yahata e hola mujiba makko eden ponno hetaden musidde men Al Husseinu Kana kono elama o ne manki labde no fewi ene tawtora non nelade maire wuro en tawtora nelade jomwuro wuro ngo kono ne kadi maire wuro ngo ene tawtora kadi wonande kadi kalfinado APR diwano bitedo Abdoulahi Salli Sala ene tawtora yoga kay pelle taw kadi ko dilloje e ndara wuro ngo kala caggal hanki e hollirde be belam mabbe no fewi odo saha kambe kala be potiti tene be jewti wonande odo saha mo gondena be kalni yimbe holko woni parinage jawtudo ene teska landaji kewde nder leydi Sénégal odo saha non yida kay ko kala mo ene jamoya le follamu yato dañi cifande jonde no fewi bele kadi wawa yaade e wawa foftinde yimbe hebe ko fate bange subade wonande dereji ngam lamminde horejo leydi ko wona dum ko non kambe kala be kolri belam mabbe tene kadi be dutti jarore fade gardido APR ko wona dum ko kadi be jari be ndusiri horejo leydi ndi du wuji wonande hitande ujunnaje 19 nde wawata kay lamtade leydi ndi jam e cellale kisala ha joni tonto Fouta keddordena ma en jaha tonto Galoya tanen ton musidɗo men jayndiyanke mo haalirde Namka FM Siradio Diallo ma en ketto ko yewtidi e musidɗo biteɗo ma en ketto ko yite musidɗo biteɗo Mouhtara Ba caggal kayde école aji taw kadi ko duuɗe Pulara gudditona caggal nde duuɗe meɗen Pular jangguino kene abbo e lebbi jeenayyi ñalawma hande o ɗo henne e cuuɗi meɗen Galoya dendagal jangguintunoɓe e janggannoɓe ɓe ndendi gam kay mawninde jangde Pular e nder nokku o ala no mbaɗeten sona kettoɗen goto e mawɓe walla goto e ardiɓe ɗeɗon duuɗe woni musidɗo meɗen Moukhtar Mbaye. bandiraɓe min salmini on goto fof inde mum e yettode mum ena wayno hande emin jogui ñalawma mawɗo pour uddugol duuɗe amen Pular emin jangguintuno lebbi jeenayyi duuɗe ɗe ene gadori nde lebbi jeenayyi ɗi timmi foof min mbaɗana ɗum ñalawma min nedda kala jangguintunoɗo Pular gonɗo ɗo e diwan o min kawrita minen foof e mawninde Pular o min noon mbiyetemi ko Moukhtar Mbaye ko ɗo e gonmi e Galoya mi wona président kono jangguinoɓe ɗo ɓe kamɓe foof komin woni mawɗo mabɓe emin jogui ɗo duuɗe 5 kala ko emin mbaɗa kala ko emin pawjira ko minen mbaddata ɗum hande noon min darima ɗo dendagal ɗo jangguintunoɗo wonno dendagal darininoɗo jangde e janggo minen foof min kawriɗo henna ko ɗum saabi oɗo ñalawma mawninde ɗum e hirjinde yimɓeɓe andinde yimɓeɓe duuɗe ɗe min kolliriɗo almuɓe amen mawɓe nayeɓe janggannoɓe addama ɗo pour ɓe mbaɗane seeɗan faaguji janggo e jaam heddiɓe mawɓe wiyoɓe mawɗo fotani janggude walla jangde yawti ɓen foof beele ene kirjine mbawa arde janggude so ɗum yawdi kadi kala jangowo ɗo wiyeteno Pular ko cakan holko janggi Pular kono hande kala biyannoɗo noon guila min pewji ñalawma o
no ɓe jii ɗeɗo balɗe emin jaara eno min mbaɗirta jooɗinoɓe ɗo lebbi jeenayi ɗi jaɓani janngude ko kaw Moutar minen emin jiiɗi janngude Leelɗo Sako minen emin jiiɗi janngude Coumba Thiam minen emin jiiɗi janngude Abou Samba Diop emin jiiɗi janngude Oumar Mbow emin jiiɗi janngude hannde ko ɗum tan kadi ɗum ɗo kadi woni hirjino kala mbiyanoɗo Pulaar fotani jangede fotani ɗum ɗo andi kam hannde wona cakan ɗum noon Allah jarama on jarama bandiraɓe ɗemgal men mawninen ɗum janggen ɗum mbasen yawade koye meɗen ɗemgal men ngal wona ko famɗi ko ɗemgal mawgal wona ɗo tan e Sénégal kala to jaaɗa e ɗeɗo leyɗele taariɗe bato Pulaar ene haale hen wadde noon tinnoɗen piɓodiren ballodiren jaggen ɗemgal meɗen e pulaagu meɗen ha tiiɗa mbawen yaadude yeeso minen de emin dadi kala ko en nawri ɗum yeeso emin dari hen allahumma salli ala sayyidina Muhammad ko musidɗo moɗon Siraji Diallo walla DJ Diagraph mo haalirde moɗon Nanka FM ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma ceerno Siraji Diallo golle ma jooɗi peewi ha toon to haalirde FM Nanka FM sen giwi toon to Galoya paaɗen ko toon to Rosso Sénégal caggal moɓodiral wonande yaadiɓe landa hoorejo leydi ndi woni APR kamɓe noon ɓe mbaɗi erago wonande ɓesgu Rossonaɓe kala ɓe kolliri oɗo saaha yidde mabɓe ko yo laamu ngu watte mabɓe haqqille ha tede jagorɗo kalfinaɗo ko fate diƴƴe biteɗo Mansoura Faya kamɓe noon yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko laamu ngu yo walluɓe beele ɓe daña ndiyam keɗelam taw kadi ko jarateɗama ko wona ɗum ko noon ɓe jiiɗi kadi ko rewɓe wuuro ngo kam e suka ɓuuro ngo kala balle ko fate banggue koppareje beele ɓe mbawa gollade ɓe daña gurdam mabɓe ha timma ɗon tan taccirten payena tonto leydi Mauritanie kikiɗe hanki o wonande kay lundi ɓe mbaɗi seppoji mumen caggal on nde almameɓe kame sernaɓe kolliri wonande ne ñaagui hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdel Aziz nde ƴamtata mandamuma tataɓijo caggal mum noon kikiɗe hanki o yoga kay dilloɓe e landaji lundo kamɓe kala ɓe potiti koɓe ujunnaji yimɓe ɓe mbaɗi seppo mabɓe gam hollirde wonande ɓe jadani nande teni kadi ɓe jadani hen janggo wonande hoorejo leydi Mauritanie nde ƴamtata mandamuma tataɓijo ko wona ɗum ko noon landaji lundo kewɓe kamɓene ɓe kolliri mette mabɓe e caggal on kuulal ñawanogal hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e ɗiɗi e nder leydi Mauritanie kono noon ngal lawɗinno ka tawa ngal kuulal noon wonande kay landaji gonɗe leydi Mauritanie kanji kala so ɗi ndendi aɗi mbawi wonde temedere landa wonande kay kala landa jooɗika kene wona kitale ɗiɗi taw kadi yahani ko fate banggue sumgoji walla tan kala landa jooɗika laabi ɗiɗi yahani sumgoji walla ni yeehi sumgoji dañani e kala temedere neɗɗo goto so tawi dañani e kala temedere neɗɗo goto kan landa koko firtete ha laaɓa ha wiye ceera ngal kuulal noon oɗo saaha mo goɗen laamu leydi Mauritanie woni koye merade gam lawɗinde ngala ko wona ɗum ko noon yogay landaji ɗi hen kolliri hen mette mumen no fewi ɗum fotani wonde ko wona ɗum ko noon landa taw kadi ko diɗɗal wiyeteɓe FNDE kamɓe noon ɓe kolliri wonande kay sumgoji e baɗoji e nder neɗo hen hitande e nder leydi Mauritanie ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoɓe kamɓe mairie ji kala tene kadi koɓe yahoɓe haaɓe keeɓa nder aɓe ɗamini gagnade hen ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende Sahara Média ɓe kolliri wonande kay cuuɗi dumbirɗi gonɗi toon to Nouakchott gam ngakkede nden kakame kisala ittama toon ken wona temedere e capanɗe tato e jeetato taw kadi ko dumbanoɓe toon caggal tumedeɓe wonande kay ɓen dumbaɓe aɓe mbaɗa toon ko wiyete trafic ko fate banggue huuɗo ɗayno koko ene tawi noon eɓen itteteɓe toon ɓe goto kay e sukaɓe gardiɗo leydi Mauritanie e biyetenoɗo Haydallah goto e sukaɓe makko ne tawe ɓen dumbaɓe toon kamɓe noon ñalawma heccanko kamɓe kala ɓe mbaɗama e werla goto ɓe nawa ha toon to Jouayrata kamɓe noon ɓe payi ko toon to wuuro witego Bira Mogren ko toon tigui ɓe jogori uddoyede oɗo saaha noon beele kay ndenka e kisal en ara e cuuɗi dumbirɗi gonɗi e nder Nouakchott ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende Adrar Info ɓe kolliri wonande kay toon to Bir Mogren toonne kadi oɗo saaha mo gonɗen ko ɗum ka tigui woni toon Bir Mogren ne tawe e nder falde Trizamoura ɓe kolliri noon wonande kay fandu mawdu taw kadi ko ƴogannadu diƴƴe gam yarnude wuuro ngo e guila noon nduɗon fandu oɗo
oɗo saha boni ha oɗo saha mo gonden kamɓe min jogui caɗele ko fati e banggue ndiyam no fewi caggal noon wuuro ngo ene yarnano guure kewɗe taaride ɗum oɗo saha noon kamɓe kala ɓe goni tigui koye hofgo juuɗe yo laamu ngu fewnanɓe yerirde mabɓe kala ha joni tonto leydi Mauritanie keɗoɗen ma en kaale jayde witede al akhbar ɓe koliri wonande ambassadeur union européenne joɗiɗo tonto leydi Mauritanie ñalawma heccanko noon o yalti e deƴƴere makko caggal nde ɓe mawninano wonande fedde Europe naɓe o holiri oɗo saha mo gonɗen yidde mabɓe kay wonande nduɗo hen suudu e darnadu ko fate banggue ɗowde taw kadi ko ɗo watta koko fate banggue sumgoji witende seni e kamɓe noon yidde mabɓe ko ɓen yo goni nunɗal kame pewala e beele kay sumgoji baɗoji e nder ndeɗo hen hitande ujunnaji ɗe sappo e jeetati beele kala ne ndewa lawola beele moni kala ene wawa yitade hen hoore muɗuma sen gewi tonto leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena Soumaïla Boubé Maïga ko hoorejo jagorɗe leydi Mali kikiɗe hanki onon wo hirde wo iwi ɗon ɗo Bamako yaɓani wuuro wiyetego Sikasso nden wo yettima wuuro wiyetego Sikasso kene fotto wonde heure nayyi wuuro ngo waale niɓɓere taw kadi ko niɓɓere Kounossa ñalawma hande noon wo jaɓɓima toon nando makko taw kadi ko hoorejo jagorɗe leydi Burkina Faso kono ne kadi wo jaɓɓima toon hoorejo jagorɗe leydi Côte d'Ivoire woni noon muuji potital mabɓe toon ko yidde wadde Sikasso taw kadi ko wuuro faggudo siftinde noon kala mon yaaha Côte d'Ivoire walla Burkina Faso koma ara ha ɗon ɗo Sikasso ko ɗon tigui woni wuuro potital ko fate banggue jeyguji ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Ansogo kene foto wonde yimɓe joyo ko ɓen tigui mbara toon taw kadi ko jeeyaɓe leñol bitegol Idak Saha noon ko leñol tuware ken kamɓe noon soɗon teski e lewru mayduɗo hen ndu ken wona capanɗe nayo e tato mabɓe mbarama teno gueɗa haɗo ɗo gonɗen andaka hol yoɓiɓe pittali mabɓe e ñalawma heccanke noon yimɓe joyo e mabɓe mbarama taw kadi ɓe mbara koye nokku biteɗo takketeta nokku biteɗo takketa ko toon tigui ɓe mbara kene wona nogas e 5 kilométre hakkude muɗum e Ansogo oɗo saha noon kamɓene ɓe kolri kulhuli mabɓe no fewi caggal ɓe ganda hol yoɓotoɓe pittali mabɓe ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en kaale wuuro wiyetego Fana ñalawma hanki onon fini toon ko fitinaji mawɗi no fewi caggal noon sukaɓe wuuro ngo jaam ñalawma hanki o kocci kay ko jeygue duppi taw kadi duppi ko galle gendarme ɓe gonnoɗo toon ha hooñi saabi noon duppudeɓe galle o ñande aset kikiɗe nde walla mbiyen ñande aset subaka ko debbo goto tawane hirsa kame ɓinguel muɗuma on jamma ñande asende ko nden kadi fuuñe goto mo mbiyata albinos taw kadi ko joomen guri boɗeji ko wiyete fuuñen ko on tigui hirsa ƴiƴam mum nawa kamɓe noon ɓe koliri so tawi kay woni gendarme ɓe ne wuuro wiyetego Fana taw kadi ala ko mbawini mabɓe haydata kamɓene ɓe duppat ɗum ha laaɓa ha wiye ceera ha oɗo saaha mo gonɗe noon jaam suwata o artude wuuro wiyetego Fana kamɓe noon ɓe koliri oɗo saaha mo gonɗen aɓe jogui kulhuli mawɗi no fewi caggal oɗo saaha mo gonɗen kala saaha sukaɓe ne bifte toon tene kadi ene mbare taw kadi ko ƴiƴimeje mumen cohla ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en kaale fedde witende Gade fedde witende Gades ko fedde malinaɓe taw kadi ko darinde gam ñagade balle wallude wonde yimɓe raɓɓiɓe no fewi yimɓe raɓɓiɓe witeɓe doɓaɓe taw kadi wondi kadi laƴoɓe taw kadi ko wite handicapé na kamɓe noon ɓe koliri toon to wuuro Ségu aɓe kewi toon ha ɓurti kamɓene ɓe darima darde tinde langa gam ñagade pelle windere ko fate banggue ngaluji gam wallude ɓeɗon beele kadi mbawa gollade leydi Pays-Bas yaltiniɓe kene fota wonde million ngaji sappo walla mbiyen tan temedere walla mbiyen tan kene fota wonde temedere walla mbiyen tan kene fota wonde temedere million taw kadi koye koppareje franc CFA temedere million kene won tawe koppareje franc CFA gam ɓe mbaɗa toon société mo ganduɗa kene fota wonde duuɓi ɗiɗi beele goto mabɓe kala wawa gollade hen beele wawa yitade hen gurdam mum ha timma ha joni tonto leydi Mali keddoɗen jonde joɗima hakkude laamu ngu kame fedde witende plateforme wonde hakkude leydi ndi kame fedde witende CMA woni tan mouvement mo rebel ala jawata kamɓe noon ɓe jurntima oɗo saaha mo gonɗen toon to leydi Mauritanie kame toon to leydi Niger ha toon to Burkina Faso wonande ɓesguji marinaɓe dogɓene mofti toon holno gartita e leydi ndi haade nogas e jeenaya lewru juillet caggal on ko on saaha ɓe payar tigui e sumgoji beele kadi ɓen mbawa artude leydi men mbawa wodde no hannirta ni hen ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kal URD taw kadi ko gardiɗo landa biteɗo Soumaïla Cissé ñalawma hanki onon to Bowal Potital ngal bamako ko toon tigui o waɗi tigui potital makko gam hollirdeɗo saaha mo gonɗen o woni tigui candidat ƴamowo lefol laamu e nder ndeɗo hen hitande toon to leydi Mali ken wona ujunnaji yimɓe noon tawtorama caggal kay nde weyni junggo makko e teskama hen noon biteɗo Ras Bathia taw kadi ko suka oɗo saaha mo gonɗen dariɗo haɓade laamu IBK toon to leydi Mali
teska men kadi sellu dilen diallo taw kadi ko lundi anke jaara tonto leydi Guinée oɗo sanon o holliri kanko tigi woni ƴamowo taw kanko tigi woni ƴamowo gembiɗo taw kadi ko jogorɗo huccidde e oɗo henna biteɗo IBK sen gewi tonto leydi Mali paɗen ko tonto leydi Gambie to leydi Gambie caggal sumgoji bannoɗi e nder leydi ndi oɗo sanon debbo biteɗo Rokhaya Malika lawe ko kam tigi jaarowo duuɓi 46 kam tigi toɗɗa oɗo saaha mo gondena caggal non ko landa laamu tigi woni gagnika e nder Banjul e ko taari ɗum kala oɗo saha non ko kanko tigi woni maire wuro Banjula ngol lawol non woni go debbone ardo wuro Banjul kanko non wo toɗɗama ñande aljuma kigiri nde kono o suwa taw joɗade jappere makko ha joni tonto leydi Gambie keddoɗen laamu leydi Gambie yidde mum kay ko ustude ñamande mum taw kadi ustata ñamande mum ko fedde wiitende FMI taw kadi ko halfinade ko fate banggue koppareje windere nde caggal nde ɓen kolliri wonande kay oɗo saaha mo gonɗen leydi Gambie ne jogui ñamale tedduɗe no fewi kamɓe noon laamu leydi Gambie felliti oɗo saaha mo gonɗen yeyde laaɗe diwoje tati taw kadi ko laaɗe Yahya Jammeh en wonde werlaji jonɗi no fewi caggal on yidde ustude kene fotto wonde temedere million e koppareje dollar gam yidde ustude ñamade mum faade FMI sen gewi tonto leydi Gambie paɗen ko tonto Guinée Conakry Alpha Condé jillu bale ɗiɗi ñande asende kame ñande alende kala e nokku biteɗo géré coréen ne tawe nder leydi ndi to noon ngol watti capanɗe nayyi e lawol ene jooɗo hakkude makko e jagorogal kalfinangal ko fate banggue awo walla mbiyen ko fate banggue ndema kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha yidde makko ko wallude rewɓe kamen sukaɓe finoɓe géré coréen beele moni kala yito hoore mum ko fati e banggue ndema ko wona ɗum ko noon kanko Alpha Condé o holliri oɗo saaha mo gonɗen suudu safirdu mawdu no fewi taw kadi ko wiyetendo duna walla mbiyen dunka taw kadi ko tonto Conakry o holliri noon wonande ɗo e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi madu gas ha laaɓat ha wiye ceer taw kadi ko mahede wonande noon sukaɓe hewɓe kay yahannoɓe ɗe janggoya toon to Maroc walla France walla Amérique e ha toon to Chine ko fate banggue surgien kamɓe ɗon oɗo saaha mo gonɗen maɓe nattoyade janggode toon caggal maɓe mbatton écran ji mawɗi no fewi ma jangguino won toon to États-Unis d'Amérique tawa kadi ne wawa jangguindema an jooɗiɗo ga hen e nder Guinée Conakry sen gewi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to Burkina Faso ñalawma hanki o oɗo hen biteɗo Rochma Christian Kaboré ko hoorejo leydi ndi wo joɗodima e yimɓe joyo taw kadi ko jagorɗe giwɗe toon to leydi Mali kame Burkina Faso e ha toon to Niger kame Tchad e ha toon to leydi Mauritanie kanko noon woni mujiɓe jonɗe ɗe ko joddade ɓeɗo hen jagore taw kadi ko halfinade ko fate banggue koniyankagala oɗo saaha noon ɓe kolliri wonande darde mabɓe ko yurnitade sembeji mabɓe ko fate fedde wiitende G5 Sahela wonande kay jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue koniyankagal mo leydi Niger taw kadi ko biteɗo kalo biteɗo kalu mutari kanko noon o holliri oɗo saaha mo gonen aɓe keɓli gam huccidde e ɓeɗo hen wiiteɓe jihadiyankoɓe ɓe kolliri noon wonande ɓoyatama ɓe puɗɗo kono ɓe kalani ko hande walla ko janggoma en garta hen so gueno haji toon to leydi Côte d'Ivoire caggal jillu Ibrahima Boubacara Keita hoorejo leydi Mali Alassane Dramani Ouattara hunima wonande ma neldu koniyankoɓe yonɓe no fewi taw kadi koɓe hinde laafaji mbulaji ma nelɗum toon to leydi Mali gam sembulinde wonande nden kay kisala wonande leydi Mali toon to leydi Tchad ko debbo goto itta e poste mum caggal on ko jagorgal o wonno o wiyete ko Haman o wiyete ko Amana Rogina kanko tigi wonno jagorgal kalfinagal ko fate Yangara caggal on nde tungrogal waylo waɗi toon to sursarɗeji ndu leydi ndi jagorɗe kala ne ponno wonde e deftere Qur'ana walla ni deftere Isa yankoɓe caggal on kanko nde o sali wonde nde ko nden tigi itta e jonde makko général goɗɗo biteɗo Mouhammad Tahir ko kam tigi lomtimo ñalawma hanki o toon to Congo général makko ko toon to général makko ko kam tigi taƴana malelo duuɓi nogas e kaso caggal on tumede yinno ko derguide laamu Denis Sassou Nguesso woni hoorejo leydi Congo toon to leydi Libi paɗena toon to leydi Libi ñalawma hanki ko pelɓodiral waɗi e nokku biteɗo Cheb ha ganduɗa waɗi kene fotto wonde yimɓe jeetato wasɓe en pittali mumen waɗi kene fotto wonde yimɓe sappo e jeetato taw kadi ko gañiɓe hen gañande musɗe no fewi hakkude leñol arab kame leñol bitegol awlan sulmena taw kadi ko leñol jeygol toon to leydi Tchad kamɓe noon ɓe mbaɗi haare mabɓe koye nokku biteɗo tubu noon ne tawe kerol hakkude leydi alaji walla mbiyen en tawi kerol hakkude leydi Libi kame leydi Tchad oɗo saaha noon teska ko pelɓodiral musgal woni toon hakkude ɗiɗo hen leƴƴi oɗon ketto
kaburuji mon jolam jabe kabruji menan jolam jaberi ma nawen ha tonto Palestine oɗo nyalawma hande non Palestine naɓe mbaɗi seppoji gulɗi jawa kerol hakkude leydi Israila kame Palestine ɗo wiyete bonde Gaza ko ɗon tigui ɓe mbaɗi seppoji mabɓe caggalonde laamu leydi Israila neli toon koniyankoɓe yonɓe no fewi kerola caggalonde leydi Amérique holliri nyalawma hande o ma eggin ambassadeur mum gonnoɗo toon to Tel Aviv nawa ɗum toon to wuuro wiyetego Jérusalem siftinde noon Jérusalem ko wuuro tigui jiyangoye Palestine kono ɗo saaha mo gonɗen ko doole kame sembe kala ndiwi ndenki hen hay goto haalata caggalonde seppoji kame jagorɗe kewɗe jooɗi ko fate arabeɓe gam hollirde wonande jaadani ko Tel Aviv ittete nawe toon to Jérusalem oɗo saaha noon wonande kay leydi Amérique neli toon halifaɓe mum yonɓe no fewi yo jaa toon to Jérusalem mbawa jaɓɓa toon ambassadeur mumen guittete toon to Tel Aviv gam faade toon to Jérusalem oɗo hen subakade noon waɗi tigui pellodiral musgal no fewi hakkude seppoɓe kame dadiɓe ɓe Israila ha ganduɗa waɗi ken foto wonde sappo e Palestine najo wasi fittanu mum ken wona temedde joyo ko neɗɗo woni ko gañi hen gañande musɗe no fewi ko wona ɗum ko noon gardiɗo cetal Al-Qaïda taw kadi ko gardiɗo cetal Al-Qaïda e biteɗo Ayman Al-Jawahiri kañumne holliri wonande oɗo saaha mo gonɗen e pelle dariɗe gam haɓade ko fati pelle dariɗe gam haɓade ko fati e banggue jihada kamɓe kala waɗiɓe erango yoɓe jan e Amérique tene kadi yoɓe jan e ambassade leydi Amérique taweteɗo toon to Tel Aviv oɗo saaha mo gonɗen e kabruji mena ɗemgal Pulaar jolam jabiri ñalawma janggo ma galiba aran hen inchallah so tawi ko konngol men mbaynigum mbiɗen neɗɗo so tawi ko julɗo wo jibinama ko julɗo o woni julɗo yo tinnowo anda keeri gueno kala andu sarɗiyeji juulu ganda sarɗiyeji dewgal ganda sarɗiyeji ko fate banggue inde ganda sarɗiyeji mayɗo ganda sarɗiyeji askal mbawa wonde julɗo kono komi julɗo ala ko gandumi so wona komi julɗo mbo wawi fate simore tan yoni kam ɗum yonani julɗo musidɓe tedduɓe tinnoɗen e diine men Allah subahanahu wa taala walla en ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon seydi mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena